Ndeysaan, o duna, koni ko aduna yurmini, koni ko aduna yurmini. Ndeke haalo Pulaar ini e konngol ɓe mbi ko cellal woni afo ngalu. Ndeke de ngol ɗon konngol ko goonga. Oɗo aduna hannde ndeke so tawi ko cellal tan woodani aade, nganndi omo jogii huunde fof. Ƴeewe tan oɗo suka, hono Samba Pullo, Yero numéro 2 hanki. Darinooɗo e dow koyɗe mumen doga ene waɗe haa ngarta ene weltano, ene darinooɗo e dow koyɗe mumen doga ene waɗe haa ngarta, ene welti, ene weltina renndo Fulɓe. Kanko leeli hannde hay dara waawana hoore makko. Kanko leeli hannde hay hattan gooto alaa waɗande hoore makko. Kala ko waɗa ko ma waɗane ɗum ngam rafi cellal. Banndiraaɓe Fulɓe, Mauritanie, Sénégal, Mali, Guinée, Gambie, banndiraaɓe Fulɓe Afrique, banndiraaɓe Fulɓe diaspora, sikki alaa ene famɗi e nder leñol ngol mo anndaa oɗo suka gorko jooɗiiɗo walla leliiɗo ɗo, hono Samba Pullo Yero numéro 2. Taw ko suka moggiyanke ganndaaɗo no feewi, kadi baawɗo gollal muɗum e nder cukaagu, kadi beltinɗo yimɓe e nder moggooji e nder leydi Sénégal, haa e nder leydi Mali, haa leydi Mauritanie. Hannde kanko oɗo Samba Pullo woni leliiɗo ɗo, hay dara waawana hoore makko ngam rafi cellal. Hannde kanko Samba Pullo, kanko sokli leñol ngol, kanko sokli ballal ummaade leñol ngol feewde makko, ngam nguurndam makko fof o wuurno ɗum ko ngam weltinde ɓiɓɓe leñol ngol, ngam kadi ɓeydaade yaajnude ɗemngal ngal, kam e pinal muɗum, toon to fannu mogo e nder leñol ngol, e nder renndo ngo kala. Banndiraaɓe, hannde enen Fulɓe yontiinde kolleten eɗen mbaawi. Banndiraaɓe, enen Fulɓe hannde yontiinde kolleten eɗen njogii hattan. Yontiinde kolleten eɗen njogii ngalu, yontiinde kolleten eɗen njogii ballondiral e nder koye meɗen, ngam wallude oɗo suka gorko e safaara muɗum, mbele safro sella. Nde tawnoo haali e vidéo mo waɗi Dakar Buzz, o yehi e leyɗeele keewɗe, o yehi nder toon to Gambie, o yehi diwanuuji keewɗi haa toon to Ɓunndu, ngam safroyaade kala ɗo nani ceerno walla bineejo walla docteur yettiima, kono haa jooni de o ronki dañde, taw ko aafiya wonani oɗo ñaw mo wondi. Banndiraaɓe Fulɓe, eeraango waɗaama e nokkuuji keewɗi, gila e rajooji haa e teleeji, haa e kelle internet, ngam wallude oɗo suka gorko, taw ko Samba Pullo Yero numéro 2. Kono de haa jooni ko dañaa ko yawaaka, kono haa jooni kadi ina ɓuyɗa ko ɓuri ɗum. Nde tawnoo enen leñol meɗen hannde haanaani baaɗo hono ni, taw ko daraniiɗo leñol ngol, daña sokla e leñol ngol toon to fannu cellal, daña sokla e leñol ngol toon to fannu ballal ngam safraade ko wondi ko, haa oɗo ñalngu yonto tawa suwaa dañde hay dara. Walla mbiyen hay dara, nde tawnoo eɗen nganndi ko dañaa ko ene yetta, kono noon haa jooni ko ɗaɓɓaa ko ɓuri heewde ko dañaa ko. Nde tawnoo en njii yimɓe heewɓe kaalta ko ɓuri ɓadaade mo kanko on ɗon suka, taw ko Samba Pullo numéro 2, Yero numéro 2. Balle garɗe ɗe haa jooni ɗum timmaani ni, hay coggu safaara ko safrotoo ko, alaa kanko haali ittude mo nokku goɗɗo ngam safroyde mo. Ngannden eɗen poti tinnaade, mballen oɗo suka mbele ummo daro e dow koyɗe muɗum, tawnoo ko gooto e tergal leñol ngol, ko gooto e gollaniiɗo leñol ngol hakke gollal muɗum on ɗon fannu mo yaari. Nde tawnoo leñol ngol, hay gooto e meɗen woodaani mo alaa darnde leñol ngol, moni kala fannu mo yaari o, ene jogii darnde on ɗon fannu ngam ɓamtude leñol ngol. Kanko oɗo suka, hono oɗo suka biyeteeɗo Yero Pullo, walla mbiyen Samba Pullo Yero numéro 2, ko mogiyanke baawɗo gollal muɗum. Nde tawnoo en njiidii mo e mogiyankooɓe mawɓe e nder leydi Sénégal, ko wayno Yero Sow en, ko nanndi heen. Heewɓe mogiyankooɓe o fiide leppi, taw kadi ko leppi kadi belɗi. Kala ɗo njiinoɗen mo e nder mogiyankaagal, haa teŋti ɗemngal Pulaar, sikka kala no njiiɗaa ma weltoto, mbeytoɗaa e ko gollata ko. Wadde noon ko eeraango tan feewde banndiraaɓe, on njii, wonani Dakar Buzz ko wondi ko les oɗo numéro, njokkondiree e ɓeen ɗon ngam mballen oɗo suka, ngam mballen mo, wonani sokla mo wondi o toon to fannu cellal, nde tawnoo hannde ko leñol ngol sokli. Hannde woni hamme makko, himme makko tan ko ummaade daro e dow koyɗe makko, ngam o seerta e oɗo ñaw mo wondi. Wadde enen ngummoɗen, mballen oɗo suka gorko, hono oɗo suka, taw ko Samba Pullo Yero numéro 2. Ko eeraango feewde mogiyankooɓe leñol ngol, ko eeraango feewde jaayniyankooɓe leñol ngol, ko eeraango kadi feewde haa teŋti alɗuɓe leñol ngol. Nde tawnoo so en ƴeewii ɗo e nder leydi Sénégal, kala gummiiɗo ɗaɓɓi eeraango, ɗaɓɓi ballal, taw ko leñol gonngol, ɗoon e ɗoon joom reende nanta million ŋaaji haa heewa, haa heewa totte ngam humta haaju mum on ɗon. Kono enen to fannu Fulɓe, leydi Sénégal, Mali, Mauritanie, kam e Gambie, kala ɗo waawi wonde, eɗen teski on ɗon baŋŋe, eɗen jeebi no feewi ngam wallude hono meɗen. Wadde mballen, tawnoo hannde e nder leydi Sénégal waɗi alɗuɓe, gooto tan ene waawi ittude ngalu muɗum, walla ne jogo en charge, taw kala ko ene safra oɗo suka, kala ɗo yaano e nder aduna o, pullo gooto tan ene waawi darnaade ɗum. Wadde noon ko hatta mi waɗde ɗum. Ngoppen noon, hono no musidɗo meɗen, hono DJ Du wiri ni, Njooɗoɗen jakari no woodi walla caang no woodi haa horo haa yoora haa gasa, ngowiɗen gasa e nder heen ɓulli. Walla ni neɗɗo o saanga wuuri nde, hay gooto e meɗen ummataako sokla makko walla mo heen mbele o ɓamto, mbele o safro, mbele o yaara yeeso. Kono caggal nde joomum wirni, enen fof ngonen e ummaade mbiya haa goram, haa goram, haa goram. Ngannden oɗo haa goram, haa goram naftata meɗen. Oɗo goram haa goram so tawi neɗɗo yehi artirta joomum. Wadde noon saanga nde joomum wuuri nde, ne sokli meɗen, sokli ballal nde, ngummoɗen mballen mo. Nde tawnoo sen ƴeewi oɗo suka hannde, ndeysaan en yurmini no feewi. Nde tawnoo woni gaño suka tan, woni gaño aade tan ko ñaw. Sen njii oɗo suka hannde hanki, dogannooɗo e dow koyɗe muɗum, ene waɗa muguuji, ene yaha e gure e nder Fuuta, ene fiilo leppi, ene waɗa kiirɗe, ene weltina renndo muɗum, hannde arti leliima. Haydara waawaa waɗande hoore muɗum kala ko ene waɗne, haydara waawaa waɗande hoore mum sona ko waɗana. Wadde ngannden ko ñaw woni gaño. Banndiraaɓam, paaboɗen, njaawen e oɗo suka gila leelaani, ngam daña ngalu mbaawngu safrude ɗum, mbele seerta e ɗeeɗo caɗeele ɗe wondi ɗe e on ɗon fannu cellal, kanko oɗo Samba Pullo, hono Yero numéro 2. Kono noon, haa jooni noon, mugiyankooɓe ɓe, ɓeen ɗon ɓe gollitannoo ɓe, heewɓe mbaɗi heen hakke balle, hakke baawɗe mum, hakke ko mbaawi waɗde ko, kono haa jooni ko waɗaa ko ene yawa, haa jooni ko waɗaa ko ene yawa, tawnoo ko sohlaa ko ɓuri heewde ko waɗaa ko. Wadde banndiraaɓam, ngummoɗen, mballen oɗo suka, nde tawnoo ko ngenndiyanke, gooto kadi e ɓamtooɓe ɗemngal ngal, ko gooto kadi hannde cukluɗo leñol ngol, nde tawnoo eɗen nganndi leñol ɗemngal mum, ɗemngal woni fittaandu leñol. Wadde ngummoɗen, mballen hono musidɗo men oɗo, taw ko miñi meɗen, ɓii meɗen, mawni meɗen, taaniragel meɗen, hono Samba Pullo, lollirɗo Yero numéro 2. Ko goonga kay ko Yero numéro 2, en tawnoo ko baawɗo gollal muɗum, ko baawɗo meccal muɗum, ngal ɗo gollal waawi ngal no feewi. Ɗum noon wadde mballen mo ko yaawi ko yaaci mbele ngaluuji njalta. Mone meɗen kala ko waawi ko, baawɗo mbuuɗu yaltin mbuuɗu, baawɗo million yaltina million, enen kala mbaɗen heen mbele ɓinngel meɗen, ɓinngel leñol ngol dañi no safroro, mbele seerta e nguɗo ñaw ngu woni taw ko ñaw ngaanniingu, e tawnoo ñaw kollaangu, doktoreeɓe ronkaama anndude ko woni, kollaangu seernaaɓe ronkaama anndude ko woni, kollaangu wileeɓe ronkaama anndude ko woni, kala annduɓe anndanooɓe to ngoni njottaama, kono haa jooni ronkaama kadi anndude holko nguɗo ñaw woni. Kono kadi ko eeraango kadi feewde annduɓe leñol ngol toon to fannu safaara, e eeraango feewde leñol ngol taw ko ɓeen ɗo annduɓe toon to fannu safaara, taw ko gannde meɗen hanki, gannde mawɓe meɗen e nder leydi Senegaal, e nder leydi Mali, Mauritanie, kala ɗo ngonɗon. Gannde ɗe njogiɗen ɗe, njaltinen ɗen ɗon gannde, mbele paaboɗen oɗo suka. O annda holko wondi ko, hol nguɗo ñaw, o safro nguɗo ñaw haa o sella, haa o daro e dow koyɗe makko. Kono tawnoo hannde omo tampi, taariindi makko ene tampi, ɓeen ɗo wonduɓe e makko ɓe ene tampi, koreeji makko ene tampi, kanko hoore makko wadde omo tampi. Wadde noon mballen noon musidɗo meɗen hono Samba Pullo Yero numéro 2. Ko eeraango feewde leñol ngol. Oɗo numéro gonɗo heen ko numéro mo Dakar Buzz waɗi publié. Ɗum noon kala jokkondirɗo numéro, sikka alaa ballal muɗum so tawi yettiima oɗo numéro, ma joom waaw waɗde yettinde hono on ɗon bite hono taw ko Samba Pullo Yero numéro 2. Walla ni kala ko njiɗɗon dañde ko laaɓi, jokkondire e Dakar Buzz, walla e ɓeen ɗo ɓuri ɓadaade hono kanko oɗo suka, taw ko Samba Pullo Yero numéro 2. Yo Geno tottu aafiya, yo pawnoɗo fawtir jam. En ñaagiima Geno, en toriima Geno, nde oɗo suka dañata cellal timmungal, yo Allah waɗ aafiya.